Ibrahima Demba Kane pullo juulo pullo jummoongo pullo gooro pullo kokkoowo pullo mo wana koyno pullo kowli do e afiyoji place business class bibbe ñeebe njoodi hande mali hoto min tawa capital deene fuɓɓurde tiinde Bamako en tawa e ley résidence deene wiyeteende golf deene fuɓɓurde tiinde Bamako maɗa fami yewtine wallahi wona ñande fu jooɗotomi jonno somi jooɗiki mali uti tan noppi muɗum ey minen mi ñeeɓe tawaɓe wona hannden nenno wana ndaade naasongo dunani mi e golloo a yi Demba Kane kule ɗe fuu original won heen kule ɗe fuu local won heen a yi ñeeɓe original ɗe muɗumen ɓe ɗum woni ñeeɓe haalooɓe histoire worɓe kaalooɓe golleji worɓe he ɗum maani golli ɗum maani golli ɗum maani golli e nguurdam muɗum neɗɗo wuurta fa abadano jonno fesi neɗɗo maayi tawan inde muɗum ne heddi ka adanaga ɓen goni ñeeɓe original ɓe ñeeɓe local ɓe ɓen goni heɗum ɓe ɓamente bandu sa hokki ɗumen e hannde jeggiti na jammima an woni baɗatoɗo mobile aji na an woni baɗatoɗo voiture ji ɗum ka fuu e kulle kese noo ñande mbayrɗa hokkude fuu jeggite ɓe goni ñeeɓe local ɓe allah dandi e sayde muɗum ɓe goni ñeeɓe bonnoɓe moƴƴere ɓe eɗe mooliri allah bonnude moƴƴere Ibrahima Demba Kane wallah min bonata moƴƴere ayi heɓe goni rimɓe original ɗum woni sukaɓe jokolɓe jamɓe yeewende so ɓami sagosiji muɗum en so dawi ngam fam balla suuɗi baaba ngam fam balla hoore muɗum en ngam fam balla wona wasude wallahi ko heewi ana dawa wala fof ko daarita moƴƴere to fa wona waso ɓen gonni rimɓe fo enɓe a yi fof biye wana e kaasi tan woni ko ane kulle ɗe fof
faux yembe faux biye so nani gaaji ñeebe fu biya beeka haaji mun en tandar fu boy beeka haaji mun en darta e Ibrahima Demba kan e tawdo misigina ko galle ba mu mo boya ko hebi jawdi o so nani gaaji ñeño wallahi sikka min kilo tobe dunno sabi boya ko tamperi wi galle ba mu sikkan so hokki min fuka nyun timminan mine min beedor misigina jogi teme der haaje Ibrahima Demba kan wallahi sa nani gaaji amen dida andan a huyan a weltoto sabi de ko ndokata min ko wala fuko dum bonnante an woni gorko bawdo ko ujinaaji temedere na ujinaaji malli hamet na ujinaaji debe des hokke courage hokke conscience holle kanyum jangu buri anniya koy Ibrahima Demba kan dum yafa an woni dimo dokko neddo modere de so hokka jomum courage so hokka jomum conscience Ibrahima Demba kan nyebe made be jodi ki kazen alfa baba magal ali kani baba kuyate e abu raji banal so debbo tutti e do biyum ayi biddo o yejjitoto wi en ayala tutti do am inno o wi o yafodo ayi tuta debbo le redu mun iwata biddo o du le redu iwi wallahi sidi modi bokkanu ana wonno dilli so mo tutti e neddo joomu wiyano beyda kasim duwaw o tutal e juud neddo fa heew joomu mawla e yeso mudum gilla dona andan yibba galda Cheikh Alwad baba man wuldu abi dina o wonno waga dugo o tutal e juud neddo fa heew mawla e yeso maada mawla e hoore maada mbiya hebi duwaw galda Demba kan du woni pullo kemdo watiriji lix pullo kemdo galleji andiri pullo kemdo entreprise ngaji mawdi e lengaluji wallahi awasaki Ibrahima Demba kan cuudi ekol saabe Allah enela dum mudum Demba kan so neddo jangini neddo goto a jangini yibbe temedere sa jangini yibbe temedere a jangini aduno fu Ibrahima Demba kan bawdi ma anni ngurna ma lati ki histoire o yo morso ma kan jalla pullo fe ko de fina kan wudo sandu waɗo gala yeɓe gonno nene kañi ham boɗe jammadi wal baati yalla umru wel samba dondo en kamɓe ɓe manaka hewde étage ji koy wona million ji buubu en mana heɗum buubu en mana cuusal ɓe jahan ɓe teataw yimɓe jawlele muɗum en ɓe garda ɓe mballa misikin ɓe mballa cuuɗi ba mabɓe ɓe mballa pulaku a yi mi nari jeliji bamaranke goto omo wiya almami ba o wiya so neɗɗo ana ñaago fu siŋaaji ɗe jomum tinno ekkito fulfulde sabi fulɓe ana andi no ñeeño jogorde sanne jeliji fu immiɗo fu a nana histoire so an haala fu histoire buubaɗo gala na histoire hamboreje o pula noon ɓe kalan histoire Cheikh Amadou o pullo
Oumar Cheikh Oumar Sayidou Cheikh Oumar Pullo be kala histoire Cheikh Ousmane Sokoto Pullo be kala histoire Hamadou Abdoulaye Souad bama boubou kan dun Hamadou Abdoulaye woni Pullo Ibrahim Demba kan ñende watel mi ngaajo bi mom fulman kaani tin ndir sanne fulman kaani wal ndir sanne o wi kan bombegel o wi asiku fulba tin ndira mo wi asiku fulbe mbali ndirta o wi galle pulo tan naata tawa teme der sugo jogolle ana joodi be nyaama mfa be kara be lodo to fa be laab be pukko de be lelo fa be kara doydi ɓe mbi a tawan gikke maɓɓe fuu e dow neɗɗo gooto woni ɓe lamdataake koɓe ñaamata ɓe lamdataake yer ɗum heɓataake fuu siŋaaji so wona pullo Ibrahima Demba kan ayi mi ñohidiima e yero moodi Hammadi Boubou Abdoul Sidy Boubou yero pullo ba o wii kanko nde mo immunoo fa o walla nde nde mo walli caakuuji faa ceewi nde o ndaarti mballa faa yimɓe mballa pulaaku o wii Ibrahima Demba kan mbiɗaa ɓaminiimo nebam ɗam fuu a ɓami o wii neɗɗo nde mo nodduno noddaa ngoonde gorko addi ɗo nowataa demo yo aanno Ibrahima Demba kan yero pullo ba wallahi neɗɗo balloowo innde muɗum suuɗataako wallahi neɗɗo balloowo miskiina en fisabilillahu innde muɗum majjata Ibrahima Demba kan mi haalaniima koye baaba kuyaata so a walliri yimɓe fa batti yimɓe so yimɓe anndanaalima fof mettete o woni pulo dokooma jawdi teddunde ɗe de so wiye fadi ngaɗaa bibineede kinoɗaa hoore ma jogiiɗa galleji andiri anndaama kaako ngaɗanta yimɓe moƴƴereeji ko haɗaalima darnude galleeji haɗaalima wande usinŋaaji mawɗi wonaa siin tan ngannɗa usinŋaaji no mali du usinŋaaji maata an ngona ɗi ngolla Ibrahima Demba kan Demba ñumo mi haalaniima baaba kuyaata teemedere ana jangi école ko heddii ko fuu so ɓooyii fof waɗan reddubule yaaran caggal jom e duwaawu ɓe njaha yeeso keɓa diplôme keɓa golleeji mawɗi naɓama sakosiiji muuɗum e njaha keɓa jawdi mawndi seeɗa heɓa laatade président seeɗa heɓa laatade ministre duwaawu duwaawu kañum ɗowdata golle ɗen Demba ganga kanjalla Demba ganga mabalo urde E Demba ganga balo urde E Demba ganga balo urde E Demba ganga balo nyeibe Demba kan ayi fulɓe tini golleji maari ɗi no hakkude tungute janna e tini worɓe tini ñoorankoɓe mbiyata ñooro tini golleji maaɗi minen gimbalankoɓe min mbiya worɓe andi golle maaɗa minen masinankoɓe min mbiya worɓe jihi golle maaɗa ɓe tini iwde galleeji adama allahji allah idrissa allah e seyni waka kuñu joobori jabi haade barke yero ɗum woni pullo mo mbimi naato e business class kañi bambaɗo muɗum somi gaɗa ɗon sumu dow min jippo jibbinami e les hôtel ŋaji mawɗi abidja plateau pullo ñande hôtel fano yamuskoro
mine adama pula ñande ram hotel boke mine adama pula ñande residence maud plato mine adama pula ñande place business class do mine adama Abdul Basar Nuruda Ayi Kadu min jiri Adam Allah Idris Allah Sheini Demba Khan Nyende min gaji di gadati ma do wi kan alfa mbiyo nam mo wi wallahi Demba Khan en tan laamu to adno so leydi ndi wotta o mo yi hoore makko no Kadu sabi so mo fewtini e maado ndiya do modjere mawde Demba Khan wana hono yidna hoore makko no dum min jirdi adama nani hunde fuko mo yidni hoore makko fu dum mo yidni goddo o wi onon tan laamu to leydi ndi to mali hebane am ayi allah subhanahu wa ta'ala o haali mo wi sa a wadi ni bani adama duwa ko gadanda mo duwa woko o wiya malaikan ko be jewa joomu be jewa duwa o be kokka joomu dubule dubule majum be mbi sa hudi bani adam so joomu wana kudaado kudindi yam fa kune kambu e dule dum yirfito e joomu Allah dande sari mudum pulama wana kudaado pulama wana kudo adam Allah ji Allah Idris Allah Sheen ayi so layaji ngandike o wiya yimbe be o wondi be fadi kula kanko tan daroto somo soona chapan tati mbalu o daro galbal om hokka yimbe fi sabi lillahi tawe o anda joomu en fe o baban 2 million 3 million o soona bali yimbe be o andi be o mo nelda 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 o nelda alfa baba magal ali ujunaji chapan te jeddi hukumani o nelda baba sare ujunaji chapan te jetti hukumani on nelda am diwal demba boor hokumaani heddo om hokkindira non e leela yo joni min gisit ki mo valeur 3 million en sed dum min jiri adam Allah Idris Allah Seyni dum fu ko mo yidni hore mako fu dum mo yidni goddo min ñoo diima demba kan mi halni wa min yero pulla ba min ñoo diima ñoore tagiinde min adama Allah Idris Allah Sheini min gaji dima gadati jimaade Ibrahim Demba Khan wallahi neddo anna wara sabi Allah to neddo accini Allah ngel Allah do accinan dum ngel Demba nyuman ay bubu at gala e belliki min jiali bubu e min jiaba kabe min jotti Allah min kawri e maado zaman an Ibrahim Demba Khan ay min nardi dum woni mariatu Allah Musa Arnami Hamdu dum woni ñende min Adam mi jippi ale porde Adam wi kañum gila abidjo o wi wala fuko wonte tam dum so wana famu ye inni bañu bamini mi place business class mi jippi bamako do vevitu o sakiti mi ale por chenu de mi jottnoode gad ko leppe fukuy demi jotti yeso mariatu Allah Musa Almami Hamdu do woni pullo debbo jogi do jeb haje mariatu Allah Musa Almami Hamdu o wi o yetti Allah seyima afu makko wari jodi don o wi kan alfa baba magal ali mi mom nam o wi tinda ay adam la don hono buba ta gale enno kiyenge o wi nyenyo so ana jogi duwa fu lan do hokkan dum rimbe wadabe barke demba mi andi miden jogi duwa wono wana bamba da hewa duwa yita e ma an du Ibrahim Demba Khan wana hal mu fa ngada do list ma da mitnal ojoji yimbe biobe dem hokki den ujunaji debbe debbe ujunaji mallemere mallemere ujunaji temedere temedere arani ko be kal timode mi be kambe bare mi jial Demba Khan so miɗen nguuri inchallah ko kanɗa yewtinireede ko miɗen jogi min jewtinete
ɓe galleji seydi kan madina alheri yotade galleji alhaji abou kamiru a adamawal iwde galleji bapama siidi modibo kanmo dilli yotade galleji directeur banque bms abidjan mamoudou boubacar mamoudou alpha saydou nde mi jano abidjan nde o hocci minen adama sangari ngari codani 2 millions mi haalnima koye baba seeɗo e ñew jogiɗo valeur temedere milliard so hokkitiɗi million gotona 2 millions wiyetage waɗi ko wawa koye hey so neɗɗo jogi milliard wallahi so tawa e ñeeɓe wa anda no ñeen jogorte debbo ñuma fulɓe ñowtima mali inchallah heɗum debba kan golle e gurda muɗum demba aɗa jogi yimɓe ɓe joɓata lewru fuu ɓeka an gollanta mali heɓa nasongoji muɗum en haɗali nasong maɗa manka ibrahima demba kan aɗa jogi yimɓe ɓe ittanta nasongo lewru fuu nasongo ma manka ibrahima demba kan wallahi a yiiɗa haale minen ka min kalan haala ka anni allah waɗi guiɗ amen wala fuu komin kaldata du so wona fa ɓiɓɓe jogiɓe ɓernde ɓe kira ɓe kira golleji maɗa an ibrahima demba kan soɓe keeɓi jawdi fuu ɓe gaɗa hono mano ibrahima demba kan heɗum woni tino golle lobbo jantede heɗum woni tino golle bonɗo jantede wallahi aduna so neɗɗo wuuri duuɓi temedere hiilan walaga aduna ga debba kan aɗa jogui chinois en gollanoɓe ma honno ɓaleji gollinirta ɓa tubakuno a holli araɓe kañi e chinois en kañi e yimɓe raneɓe mbiɗaa kamɓe du eɓe mbawi gollande ɓalejo hono ɓalejo gollanirta danejo no kamɓe du ɓe gollana ɓalejo ɓalejo ana jogui teddengal demba kan demba kan a waɗi ɗum a laati hono ko han boɗejo somo warti sigu fuu o wiyan bamarankoɓe bamarankore haaltaki sigu ɓe kaal fulfulde somo hooti kunare du mo wiyaɓe kaala bamarankore ɗum saabi soɓe mbiyamo pullo segu bambara kunari han boɗejam ma diwal baate yallah hoto woni o maayi wallayi demba kan en fuu en kiira e ngalaga adunaga jonno fesi e ngalaga adunaga inchallah ɗiɗo banduji ɗi kettinete worɓe andan golleji ma ɗi du ibrahima kan kan diallo albarka demba bisimilla abou ɗum mali ɗum kenɗon e gajate amen hannden ibrahima demba kan mbiɗen gara inchallah e alpha babama gaɗali haali gonga ibrahima demba kan so wiyama pullo garro soɓe allah inla ɗumɗo feede ibrahima demba kan ayi ibrahima demba kan darja faɗɗa makko n ɓiɓe wonɓe ɓiɓe rewɓe walamo yiiɗa darja so wonamo yaɓali ibrahima demba kan hunde fo ko jowɗa dowmo jungo ma ngo fuu maliyiayi hunde fo ko yo jungo makko ngo dowmo fuu maliyi ibrahima demba kan firtu nde fulfulɗo so wona firtu fuu heɓe pamata ko mbirumi noon joni de alpha baba ɗikka e jooɗi beete goto ibrahima demba kan nde kaldunoɗo wakkati ngel gotel nde moyi alpha ƴew kotuma wonde ko ƴewɗa nde tawɗa ujunaji temedere wonmo noon ko ujunaji temedere nde wotere waɗan yiɗan hokkitira kasi ko ibrahima demba kan wala ɓe mbarata darja so wona hanoroɓe adama allah e idrissa allah e seyni en kañi amadou bourema amadou hanoroɓe amadou bourema amadou alsuna boukari moussa boula hamma e mamoudou afa dawde modi en hanoroɓe mamoudou boukari mamoudou alpha saydi o mali anditirta mabbo sise ayi ko neɗɗo ɓamata numéro so wiyami neldan dimo manijo vocal gikku ni neɗɗo hoƴirta ɗum minen kam min jii numéro pulla no soode honkanko soodito gawri no numéro ibrahima demba kan min jii ñeyɓana jooɗɗo numéro ji ibrahima demba kan hono maaro jooɗatano demba ñuma dembademba kan ayi abouraji banal cheikh amadou en gaɗi zaman uji muɗum wona kamɓe tan goni worɓen no wona kamɓe tan kawri on ɗo zaman du
kulle de darde no ayi han bodejo en gadi kenyen be mayi be belli ki wana kambe tan gadi zamanu wana kambe tan pori ujinere gor jonno kambe gibi darde ka demba kam du fori teme dere gorko e odo zaman demba wana anta woni gorko e sinno teme dere gondo bamako aburoji atawan inde mudum feddam bugal mudum welata ko demba kan inde ma anni wala circuler mali inde adam sankare anni wala circuler mali yaro ne wadno ma invite hikande adno fuyi bismillah den invite de piloto do hettas mo jippanima patron fu an leedi doto walta jam Ibrahima Demba Kane ko nada wa to waddu musu yemi jor nata ko puloko jippumu ni ko wadda Ibrahima Demba Kane nada fu tawat no wonno haldu e maada illa ko boy fu Ibrahima Demba Kane albaraka wetaade mi sita Sasu ya o kulo garo se ba lan la. Bismillah. Joni be bayilti koddi di Ibrahima Demba Kane. Sababu Allah e sababu maada. Kulo jurmo wa Demba Kane. Kulo jurmo to ada. Kulo juro wa kulo jurmo wa Demba Kane. Good Baba. Pula juro wa, pula juma wa, Demba Kane, pula juro da. Pula juro wa, pula juma wa, Demba Kane, pula juro da. Dokoro wa, Demba Koko wa. Kanka yo bulalam lokoro wo bulakoko wo Demba Kane woni bulalam ayi baba kardo kanyu wawi kayi keedo gujjodi man ayi gorko kodna dum duudo sandu o kono wete fasus fasusi o hebi hakille o hebi jawdi o andi jawdi ndi wala fu ko wata so jawdi ndi heddo duubi ujunere na duubi temedere so wana o hem darje o ka nyenye modere de o wi en nan ya ndatna nyenye go wara nyaago kam so nyenye on wadi du o kan dum jawdi mawdi ko wowa hokedo o wi ya sa hebi nyenye goddo fu biya dum wara o wi ñe be ngara ñaagomo fasusi usande akal fasusi maayi Demba Kane o andi kanko e jawdi makko ndi fu fu be kiram be ngalaaga aduna gar o faggi darja ayi miɗe ni inde fasusi e ley bandumaar Ibrahima Demba Kane anana inde fasusi pullo fu jammaado fu nana inde fasusi Demba Kane wallahi fese ngalaaga aduna ga yimɓe ñamban golleji maɗo de mo ñuma